هو للخلق رحمة واسفا صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة واسفا يا رسول الله صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة واسفا صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة يا رسول الله كيف ترك رقيك الأنبياء يا سماء المدى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن شيخنا القطب المكتوم أحمد بن محمد. أوي أدا ودا بلال أدا بار هدر الله ما هدر الله وونتو ndiyam iwra dum les ruf hela balal ngal. Sawi ada wada mana ada haala hoddir Allah ma hoddir Allah ngo wontu gel yodum benna. Hoddir Allah barotako, hoddir Allah hadotako, hoddir Allah hay goto ala ko wawi e mun. Be jehi kanko e konu mabbe be ngoni ton, wodi ko yidi nelde wuroga ala mo holi e nelde so wana bamun Ibrahima Azar on wonno batulo makko burdo badade mo buri holade mo andi jamfotako mo e ko ene firta laamu makko sabu kambe ndendi ñamande ndendi haaju. Wi Azar a arat min nelma kisa e hoddiro Allah ko e o Azar mana ha joni nuru nabiyullahi Ibrahima yarat aran min nelma to wuro so tawi a yehi non woto yindir e rewbe be humto haaju tan ngara o khalifam min bide jamfoma o ye joni kam yatan ngara ala mo kooli mi sowna an teppe teppe tem on ha yetti wuro humti haaju mun geyn wi joni yo rewoy galle kam wooda ko wadi don o yetti anta tudabbir wallahu yuqaddir. O tawi sohnaajo o ene nder tarodde ene looto omo fada dum ha gayna lootade nde yaltata taw mana ha joni gede neddagal jettimom o yanodiri e sohnaajo o teyan o yanodiri e makko toɓɓere nabiyullahi Ibrahima toɓɓama o hooti wuro fof ene wiidna woto Ibrahima toɓɓede kanko o nelama yo aro toɓɓa Ibrahima hay goto wawa falade hoddiro Allah. O hooti lamdo o wi mo no woori o wi so Allah lamdo min de mi yehi toon mi humti haaju o wileɓe ɓe mbimo kono o yindiri e debbo o wi ha goong kono noon ɓiɗɗo pirtowo laamu men kam wawata jibinede galle oɗo o kam so dañi ɓiɗɗo ene wawi tawona o no way yidde laamu men ngu no way jaɓande en ni ɓiɗɗo pirtowo laamu men mo ene salo en jibinta e galle o ƴeewe wileɓe ƴeewe goɗɗo kono wawa wonde o wileɓe mbi lamɗo accata tan kanko e debbo makko fo ɓe mbare woto ummorade ɗo makko o wi kanko so warama mi dañatamo jewtidmi mi dañatamo pewjidmi saka noon wiyeede omo jibina ɓiɗɗo pirtowo laamam mi jaɓanta on ɗum. ƴeewe goɗɗo jamma acca ceeɗu hoddiro Allah ene tello debbo o mana ngarwi Ibrahim jibino yimo ladde kamɓe aɓe ngare ɓe jiilowol to cukalel jibini ngel woni debbo o jibinimo e kulol weddimo toon e nder ladde hakkunde kaaƴe woto tinede o jibini. Allahu akbar yaala jalalillah. Allah hoddiro mum dogdotako o weddimo toon o dogi. Allah ene nela lelli, Allah ene nela bille, Allah ene nela malaikaji lelli ɗi ene muyninamo
malikaji ɗi ene bahlitamo ene lootamo o woni ɗon ha o wawi ladde ha o wawi yaade omo mawni e nder nde ladde haala hankkadi jibinede ɓiɗɗo yejjitama haala hankkadi jibinede ɓiɗɗo hitande ɓenni ibrahima watti haqqille atti e nder wuro ngel kam to jeeya ɓi kaari ngel kam mo jibini ɓi kaari o kam to wonno ni tan nde o yiira hankkadi eɓe mbiyamo jiyaɗo ko ni tan o yiira ala mataw ko coodaɗo mataw ko ɓiɗɗo mana ha joni koccaɗo jeddi ene mbaɗa ɗum omo mawna galle asar on ko batula lamɗo omo mawna e ndenka omo mawna e kisal ha haqqille makko yonti haqqille makko artidi on saha o deyi baaba o wi baaba ko tawmi e leydi ko de natani haqqillam onon baaba ƴeew tan cehon sanemeji ha feewa ndewon ɗum mbiyen ko allaji min de baboyam inni min araka wa qawmaka fi dalalin mubin min de jimin ko ɗo goni e majjere feeje baaba o hiwti woy wimo ijam ibrahim ndeke ko biyetenoɗo ko an jogori wonde hami yiya no ɗokkoma yirta hami yiya no ɓiyam jaltuɗo am taw ko an jogori bonnul ngulamu somi nanti mi warma mi hirsuma mi rajmuma mi yaltinma galle o wimo baaba kalanmami ko de ko noon batu mabɓe fusi on nodditi babiraɗo o wi baaba joni noon mbiɗa yiɗi kaltiden o wi hol ɗum o wi mbiɗon ɗiɗo sanemeji goni allahji onon ceha tadi onon pewna tadi min noon mbiɗa yiɗi dañde allah ko wona ɗi sanemeji haɓa ibrahima ɓe pewje no ɓe kalkirimo beele ɗum ma waylu konngol ibrahima kamɓe ibrahima holi koolowo aljuma garowo so allah hokki en gurnam inchallahu taala ko adinde eɗen timmina konngol ngol eɗen mbiya bandiraɓe julɓe lewru taske ndu وللخلق رحمة واسبا صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة يا رسول الله كيف ترك رقيك الأنبياء